الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الجزاء. لا إله إلا الله محمد رسول الله. bandiraɓe julɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbiye sallallahu alayhi wa sallam ceerno Ousmane Lo indale ko gadduɗa hande wana qissa Moussa. bandiraɓe hande oɗo ñalawma ko tarikh kalne kam tarikh oɗo ñalawma. hande ko 17 Ramadan. hande ko 17 Ramadan. wama adraka ma 17 Ramadan. hande mi siftana on, mi jangtano on, mi tindana on ghazawatul badr al kubra. aliyun badara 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 badara. la ilaha illallah muhammadur rasulullah. ceerno Ousmane mbiɗa hande ko woni hande ko 17 korka. ene woni 10 mai bandiraɓe sehilaɓe aynam. mbiɗa ko kalta hande a haalta Moussa alayhi salam. yawmal furqan yawmal taqal jam'an yawmal furqan yawmal taqal jam'an. la ilaha illallah muhammadur rasulullah. hande ko wolde badar ko 17 korka wonno. ene woni 13 mars 624. 13 maris duumi 694 e jibinede annabi Isa alayhi salam. caggal nde almustafa feri o oppi makkatal mukarram o fayi madinatal munawwar. ene yaare duuɓi ɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe. ceerno Ousmane haaldu seesa oɗo darsuno himmi. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. enen fo enen gandi almustafa yaltinama makka, sahabaɓe jaltinama makka, galleji men ɓe kepta, jawdi mabɓe heɓta, baali mabɓe kepta, ɓe peri. allah wi joni noon yamiriɓe soɓe piyama yoɓe jofta, soɓe toñama yoɓe jofta. aha an sa fiyama o yeftoto. ko ɗum ɗo woni main cause e wolde badr. wolde badr Abou Soufiane koye mawɓe makkanaɓe jeeya omo yano to wiyete siri, omo arta omo jogui guelode, omo jogui jawdi. nelaɗo wi jawdi makkanaɓe nani kefte e jawdi mon, oɗon jogui droit e yoftade bandiraɓe sehilaɓe. ay nam. makkanaɓe tini almustafa fewjani jawde mabɓe. Abou Soufiane tini ndeke nelaɗe nan tuntiniɓe eɓen mbaɗa embuscade. o neli biyeteɗo domdoma yo yaato makka yo makkanaɓe jawdi mon koye, jawdi mon koye. Mouhammad e konu mum ene jogoɗo heftude ɗum. makkanaɓe nanirani ɗum jaam, ɓe jalti eɓe goni hedde 600 walla ujunere, 900 walla ujunere. Abou Jahli ene woni mawɗo armé makka, kanko e Iblis ne woni secrétaire makko. almustafa sallallahu alayhi wa sallam o wonde as-siddiq al-faruq aliyun badar. ɓe jalti madina eɓe tuntino Aba Soufiane. koɓe 314 walla 13. drapeau mabɓe winda hen ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah. on drapeau memata leydi. drapeau makkanaɓe ko Abou Jahli ardi ene winda hen a'lu hubal. yo allah dandu en e bone hubal woni sanameji dewteɗi bandiraɓe sehilaɓe. la ilaha illallah muhammadur rasulullah. njol makka yaalen gën yaalen gën yaalen gën. so wonano Abou Jahli ko malki saɗo o dikkorta ko almustafa sallallahu alayhi wa sallam. drapeau bandiraɓe sehilaɓe bataillon Quraish oɗon gandi jogui ɗum Mus'ab ibn Umair. premier ambassadeur e islam ko Mus'ab ibn Umair, un jeune du rien du tout. kanko woni yumma ko jogino kalis, omo urno, omo jogui comti joɗɗi. o oppi ɗum sabu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. o feri o fayi madina, nelimo premier ambassadeur omo jangguina julɓe diine bandiraɓe sehilaɓe. ceerno Ousmane, bataillon les alliés walla les immigrés
oppuɓe makka ene payi madina ɓe ferɓe ɓe ko aliyun badar silama makko memata leydi kanko jogino drapeau al muhajirina bandiraɓe sehilaɓe katibati al ansar bataillon al ansar hol jogino drapeau Sa'd ibn Mu'adh la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nden Abu Sufyan tini hankadi tuntinama o rewi less o daɗi o yi makkanaɓe ngaran ɗon ko heɓtude jawdi mon daɗi ngare kore hoto garte sohlani ko ɗon payi badar aha nelaɗo e sahabaɓe ɓe payi ɓundi badar ko nokkuni e badar toon ɓulli ngoni Abu Jahli wi ala hayso jawdi amen daɗi mamin jaa nokku badar min gara min jooɗo ɗon min gadda rewɓe ɓe jima ɓe jara sangar ngamri ame ha arabeɓe ganda minen ala momin kuli mbaɗa arabeɓe ene kormomin sa dayi bongol mayde ma nawatma koto poɗɗa mayde ɗo bandiraɓe sehilaɓe ey nam kama akhrajaka rabbuka min beytika bilhaq wa inna fariqan min almuminina lakarihun woni yimɓe nde sana julɓe jiiɗa yaade jiiɗa hare nde waɗa jiiɗa bataye waɗa kono noon so Allah ñaawi hankadi gasi bandiraɓe sehilaɓe ene ɓe jiiɗa hare nde nelaɗo wi sahabaɓe omo disnoɓe bandiraɓe sehilaɓe keɗi almustafa o forsani hay goto sene haaɓe nde ɗo haade walla ene yaha ɓolli badar Miqdad ben Amro o wi ya rasulallah caggal nde disniɗa min mbiyatama no bani Israil en mbi Musa ni Musa ane joome jeehe kaɓe ɗon minen min jooɗima ɗo ala min mbiyatma arsada haɓe ana joome min kaɓe hare jooɓe bandiraɓe sikiɗe Miqdad o wi min mbiyatama no bani Israil mbi Musa ni ana jooɓe faqula idhab anta wa rabbuka faqatula fa inna haula qa'idun ala abadan an saɗa haɓe min kaɓe hare joome bandiraɓe sehila ɓeɗo goni jaltuko école al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nden groupe aji ɗiɗi jindiri makkanaɓe nan to madinaɓe nan ga henne bandiraɓe makkanaɓe e madinaɓe on rusendi ɓe wona eɓe jiidani yumma walla ɓe jiidani baaba walla ɓe galda ƴiƴam walla wona keyniraɓe ala ɓe ga ko julɓe ɓe ga ko heferɓe galle goto woni ɗon kono sendiɓe ko la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sahabaɓe nangi sukaɓe ne ƴoga no Quraysh nelaɗo wiɓe Quraysh no foti gilode kissata par ñalom ɓe mbi hakkude 9 e 10 nelaɗo ɓeɗo ko hakkude 9 e ujunere al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam toɓi ndeysan nelaɗo yen e sahabaɓe wonaniɓe laaɓal ɓe dañi tranquillité ɓe dayni deyre makkanaɓe lofi ɓe donki yaade nelaɗo en leydi mum leydi nisan tiiri leydi tiiɗi ɓe jeeyi taw ɓe ngala probléme aji ɓe ngari haɓɓadi nisan boyli badar ɓe jari ɓe ƴooki ɓe uddi ɓulli bandiraɓe sehila ɓe gadi makkanaɓe to ɓulli ɗo makkanaɓe gadi ina ɗum ɓe gara ko jari bandiraɓe sehila ceerno Ousmane haaldo sesa ndeysan nelaɗo ndeysan hankkadi ɓe jiiɗiri ɓeɗo mbaali gayna ɓeɗo mbaali toye nelaɗo waali julɗe ndeysan hankkadi armeji ɗiɗi nanto face à face corps à corps Abou Jahli groupe mum woni hen mbi bandiraɓe gari ko hen makka sohlani eɗen kaɓo Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Abou Jahli wi ala min komi kaɓateɗo so neɗɗo dayi bongol hay goto wawa ruttude bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo dari ndeysan omo fewne sappeji hankkadi sahabaɓe añɓe nan to en gawe nan ga selemeji nan to dimaɗi darima gueloɗi darima pundi ruuyi la ilaha illallah muhammadou rasul ɗon ko jambareɓe sa yi Abou Dujana ndeysan ñande wolde Uhud omo jeysa hakkude sappeji omo haɓɓi lefol boɗewol o wi ɗum nelaɗo wi ɗum no aña ko wona ɗo ɗum no aña ko wona jeysude ene haña sona noon face à face corps à corps bandiraɓe julɓe nelaɗo dari omo fewna sappeji biyeteɗo Sawad ben Ghuzayya reedu makko no feeñi nelaɗo wima Sawad abbo caggal seeɗa abbo caggal nelaɗo duñimo o ya rasulallah ana gañi kam komi joftotoɗo nelaɗo wimo yofta o wi o nelaɗo ala min nde juuɗa kam de taw reedam no feeñi suuf reedu ma mi yofto sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo suuti reedu mum ha reedu mum feeñi Sawad ƴetti wone ɓuucade reedu nelaɗo o ɓuuci reedu nelaɗo ɓuuci reedu nelaɗo hol sababu aɗa waɗa ni o wi joni ayani ko jiiɗen ko ɗum ɗo ko mayde woni yeesam ɗo henne jinmi adam battidiɗo ko ɓandam mema ɓanduma nelaɗo duwanimo sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah
oyi ko jiiɗa ko mayde nen yesam jiɗmi ko nguram mema nguruma mi rutto e Allah nguram ene memi nguruma sallallahu alayhi wa sallam e inam bandiraɓe julɓe meɗen jaltugo école al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo yiɓe aha somi yamira noon e weddade laañe e gaawe hoto bedduɗe hami yamira on bandiraɓe sehilaɓe hankkadi eɓe daari Abou Jahl wi e Allah hande noon hoyno Mouhammad war Mouhammad adde amen komin ganda o taƴi endam amen o serdi yummiraɓe o serdi babiraɓe la ilaha illallah bandiraɓe jahilankagal wona place géographique ko golle e balle Abou Jahl ne woodi hande e Firaun ne woodi hande kala kaɓiɗo al Mustafa hande kaɓiɗo diine makko kaɓiɗo sunna makko kaɓiɗo Allah ko Abou Jahl ɗum waɗi Allah wi in tastaftihu faqad jaakumul fath la ilaha illallah waktu sifr yani jamba jehno no mbini hankadi matcho onan fuɗɗo harande nan fuɗɗo bandiraɓe sehilaɓe selemeji ƴettama gawe ƴettama laañe nan to Abou Jahl nan gayna nelaɗo nan to en omon duwa Aboubacre nan dari Oumar nan dari Mus'ab bani Umayr sahabaɓe fof nan dari goto fof dari hankadi ene faadi ha nelaɗo yamirore gawe jaaha pundi ruuye dimaɗi nduye hoore bowal yahe la ilaha illallah koye taƴe juuɗe taƴe koyɗe taƴe fof sabu la ilaha illallah Muhammadou rasulullah gawe jaaha bandiraɓe sehilaɓe enam makkanaɓe Utba wa Shayba ɓiɓɓe Rabi wa Walid ibn Utba ɓe jalti ɓe mbi holgaro min cippiraymo holgaro min kaɓay mum ansariyankoɓe ɗiɗo jalti Awf Mu'adh ibn al-Harith ɓe mbi emini gawe laañal latol face à face corps à corps makkanaɓe mbiɓe ala wona onon min jiiɗi ko bandiraɓe amen makkanaɓe ɓe ɓen yo jaltu ngara min kaɓay mumen bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo Ubaydata yaltu Ali yaltu Hamza yaltu sallallahu alaihi wasallam so mayde ari o addal ko bandi ko yo ngar gido mayde so sadak ari kamɓe battinto dañde sadak so ɓe ñaami sadak oyi kah en ñamata sadak sallallahu alaihi wasallam Ubaydata ko ɓi bamma ko walla ko bamma ko cawdiɗo Hamza ko bamma ko cawdiɗo Ali ko ɓi bamma kanko ne hiɗum sallallahu alaihi wasallam joom galle Fatimata bint rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hamza ñande wolde Badar o golli golle ɓe mbi hol bannoɗo sige ndaw o ñande wolde Badar ɓe mbi ko on halkima on Hamza ibn Abdul Muttalib ben Hashim ben Qusay ben Ka'b ben Lu'ay sallallahu alaihi wasallam ɓeɗon jadno e al Mustafa ne kaɓe wolde Badar nde hara nde wonani minna tati wonani minisade tati mo Ali wadduno o jokkir ɗum Hamza jokkirmo mo Ubaydata findira jaasi ndeysan kanko o fiimo mo waddanno onne fiimo jaasi bandiraɓe sehilaɓe aynam la ilaha illallah Muhammadur rasulullah nelaɗo hankadi suuti juuɗum ene duwo ya Allah e Allah ɓeɗo so poolama hande a rewetake ko 10 temettete 13 julɓe soɓe poolama soɓe mumtama a reweta Aboubacry ya rasulallah yoni hankadi ko ñagotoɗa joome ko sallallahu alayhi wa sallam ɗon ɗo nelaɗo jooɗino omo duwo o gofi bandiraɓe sehilaɓe o wi Aboubacry abshir la ilaha malaikaji ngari renfort ummima dow asaman Allah wi أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب لا إله إلا الله محمد رسول ملائكة أنه ملائكة نيبني جلد ده هيفر ده من بعد برنامج بكل علي بكل حمزة بكل المصطفى بكل مصعب ابن عمر بندراب السهيلاب المصطفى صلى الله عليه وسلم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين أها 1000 ملائكة أمي ما أسمان جديد ابن بدي بتشي ما ابن جيكي كالا جماب ابن بدو شغل هل غردينو جبريل عليه السلام بندراب السهيلاب لا إله إلا الله محمد رسول الله waaji goto o wi o watata ko hol danduɗo e on danduɗo mi ñande wonde Badar o wi mbeɗa woni dow hayre mbeɗa wonde sahilam e hayre emin jooɗi min mbi ƴeewe hol jogoɓe hawde nde ɗo wolde o wi rulde jiime amen min nani pucci ene kije dow asaman woodi bin Aqbil Hayzum o wi mo gondinomi o becce mum taƴi becce mum ceeki ɓerde mum saami maayi la ilaha illallah o wi min ñande hen danmi ɗum waɗi o watirta ko e on danduɗoɓe e ñande wolde Badar bandiraɓe sehilaɓe neraɗo ndeysaan o naati less caani makko o sayhzamul jamnu wa yuwalluna dubar o ƴetti hayre bandiraɓe sehilaɓe o ƴetti leydi o weddi Quraysh o wi shahatil wujuh ɗon Allah wimo wama ramayta id ramayta walakinna Allah rama a weddima kono a weddaki ko Allah weddi nden ɗon hayre ha joni woni yimɓe ene naata e guila mumen ene naata e kunude hol sababu saɓe jiiɗa al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hayre ɗum weddane de ha joni nan yaha bandiraɓe sehilaɓe nisan nelaɗo wiɓe aljanna nan natti woɗɗude aljanna waɗɗani nan ɗo e gawe ɗo ɗo laañe ɗo hare ɗo ene ɗo pundi ruyi ɗo dimaɗi jeehi hoore bowal ɗo hare nan ɗo aljanna nan ɗon bandiraɓe sehilaɓe Omer ben Hammam omo jogui tamaroje o wi bahin nelaɗo ko woni bahin ka haala ko woni o ya rasulallah sona jortade aljanna o wima an kaneɗo aljanna omo joguino tamaroje omo ñaama
ñaamo o wi somi ñaami ɗe ɗo tamaroje haɗe gasi aljanna o woɗɗata o weddi tamaroje ɗe o naate gaawi o naate yimɓe o naate silimeji o fiya o haɓa haw wara sabi la ilaha illallah muhammadou rasulullah la ilaha illallah mbiye sallallahu alayhi wa sallam ceerno ousmane foof seeɗa mbiye sallallahu alayhi wa sallam awfa ibnu alharis ibnu afra o wi ya rasulallah holko waɗata ha allah jalana jiyaɗo mum o wi naata e wolde nde a ɓornaki haydara aɗa ɓoori a waɗani défense naata hen kaɓeɗa peeɗa hen gawal piya gawal ha dutɗa e allah aɗa wiya la ilaha muhammadou rasulullah o naata e gaawe o naata e sélémeji omo fiye omo haɓe haw wara saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗo allah jalani ɗum bandiraɓe sehilaɓe sahabi rewoye mushrik makkanaji wiyana fiye ɗum tan dande solo dande soƴo bandiraɓe ndeke malayka idimama bandiraɓe sehilaɓe aynam hankadi julɓe eɓen nanga ɓeɗo eɓen mbara ɓeɗo eɓen daha ɓeɗo abbas ibnu abdoul moutalib waji koto wimi ko min dahma o wi wona an dahimi ko gorko goto joomi yeeso lamɗo ceero yeeso yongo on ɗon ko malak karim bandiraɓe seeɗa o nelaɗo yum an wona an dahima ko malayka bandiraɓe seeɗa so malayka dahima so malayka jinganima wa in tadahara alayhi fa inna allaha huwa mawlahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir sa jingi al mustafa allah jingani mo ndeysaan iblis nde yi oɗo alhaali ɓeɗo nan mbare ɓeɗo nan dahi iblis wi inni akhafullah iblis o ari ko ayawo surak ibnu malik alharis bin hisham on sikkano ko surak o nangue o surak an a wino aɗa walla min o fiimo box iblis fi hashim alharis bin hashim o fiimo box o yana leydi o wi inni ara ma la tarawna iblis wi inni ara ma la tarawun inni akhafu allah wallahu shariqab iblis dogi naate geej wi min mbeɗe huli allah mbeɗe yi kon jiyonde sa iblis yi malaikaji kamɓe ɓe jiyani malaikaji bandiraɓe sehlam la ilaha illallah hankadi julɓe hankadi nannanga ɓe nangi ɓe dahi ɓe ɗon hara nde gasi ɓeɗo mbarmi capanɗe jeeɗiɗo makkanaji kefere warama capanɗe jeeɗi daha nelaɗo ƴewone kam abou jahli oɗo kuɗaɗo holko heɓti ɗum ibnu mas'ud ene yiloma ha tawima hankadi ɗo darata gaynu ɗo ƴetti koyngal mum fawe dane makko wimo yi allah hoynanima hande de a hoyi o wi ko koyatmi sona gorko wiyama bandu e mbari ɗum o wi abou jahal ha joni ko mawni kinen o tubanani allah o wi ibnu mas'ud an gayne guilguel a yaɓɓi yaɓɓande towde ndesan nde gonno ibnu mas'ud kañum aynantonomo makkaro ko gaynako wonno o wi an gayne guilguel o waɗimo tasghir o wi a yaɓɓi yaɓɓande towde ibnu mas'ud taƴi dande watte hen ceerno ousmane abou dial hol mbaɗɗo ɗum sukaɓe ɗiɗo ndeysan muad wo muawad ben afra ɓen tawi abdourahmane ibnu auf en dari ɓe mbi abdourahmane ibnu auf baba an kam a hollata min abou diahli ɓoyi ko mbaddotoni makko ko woni ɓe mbi min nani kanko omo toñanno nelaɗo omo ƴettoto nelaɗo to makka to goto maɓɓe ñuumbi goɗɗo ko haali wi an baba ne woni nana makko baba a hollatami abou diahli ɓoyi omona ɓe garde makko silameje makko ɓe nanni silameje ɗe e reedu abou diahal ikrima ɓi abou diahal goto sukaɓe o fi ɗum jaase jungo taƴi jungo ngo ne weela omo jogui jungo ngo ne weela omo woni harde jungo ne weela nde jungo ngo tampinimo o waɗi jungo e leydi o yaɓɓi hen koyngal makko o fooɗi taƴi bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah ɓe gaare nelaɗo mbino rayam sola minen mbari abou diahal nelaɗo kolle kam jaaseji moon o ton mumtani goto mo fof adde jaase onon ɗiɗo fof mbarimo bandiraɓe sehilaɓe ibnu mas'ud o taƴi hoore abou diahli fir'aunu ngolɗo leñol hara nde gasi bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah abdourahmane ɓi aboubacry o yi aboubacry baba ñande wolde badr somi yima mi suuɗo caggal yimɓe o wi somi yinoma mi waɗe ma gawal mi waɗe ma laajal mi waɗe ma silamu saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man haya an bayina ko ɗum ɗo wonno jubbande men e walde badar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin